السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dental diine on calminama on juurama e dendagal ɗo alha yettoto e galleji e golleji ɓe ngari ɗo eɗen kuttodiri e musidɓe eɗen giɗo men saabi Allah biyeteɗo ceerno Aliyu Ba to Hoore Fonde kanko rokkaten konngol o yewtana en ko faati e Daka wonno koye Daka gonɗen. Bisimillah ceerno Aliyu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bandiraɓe juuɓe on calminama on juurama. Musidɗo men Yahya Ly waɗi fof en calminimo en duwanimama mo nde Allah rokkatamo cellal e sembe e hattan ha o timmina anniya makko o e golle makko ɗeɗo e wallide julɓe e diine mumen e dendagal alhaliji men. Yo Allah waɗamo noon kanko e dendagal julɓe. Ɗum ɓenni o namdi men ɗo toɓɓere mawde haalde ko fati e Daka Madina Gounass. Ko ardi fof neɗɗo kam wawa haaldude Daka sababude waliyu Allah o mo Allah rokkuno ngal ɗo dokkal rondi ngal ɗo dongal addi ɗum ha ɗo fukki ɗo ngal ɗo dongal ɗo ɗo Allah subhanahu wa ta'ala yamirnomo. So ndi wina waɗa ɗum résumé ko hunde nde weɓata kono fodde Dakamme men ko ganduɗen hen seeɗa e ko ƴettuɗen kadi konnguɗi e mawɓe men seeɗa kaalen hen e Daka. Sen ƴetti to woɗɗi kanko ceerno men Sodre radiyallahu ta'ala anhu en ƴetti konnguɗi mawɓe men e seereɓe meɗen nde o jangi Ciloñ o ummi Ciloñ o ari Hoore Fonde goto e sarifaɓe dawwaliyankoɓe tawinomo ɗon yiimo onne ko joom kashfu ko kuncanaɗo yiimo wi Mouhammad Saïdou nden ko suka ko almutan onno ko mawɗo kono ko kuncanaɗo wimo an dongal ngal duwoniɗa ngal heƴata e wuuro heƴata ko ladde on haalani ladde ndegade kono yiimo tan wi dongal ngal joguiɗa ngal an ko ma ko heƴata e wuuro heƴata ko ladde. Allah no addimo ha e ladde ɗo o sosi oɗo Daka e yamirore Allah e yamirore nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗo Daka woni hande wiyama Daka o waɗi ɗiɗo saraji fof ceernajo o omo yiilo ɗo Daka fof wonata hitande fof o jagga guesa o rema ɗon o waɗa ɗon Daka o arda yimɓe makko seeɗa nden yimɓe kewani ɓe mbaɗa ɗon ɓe ɗufno ɗon fodde balɗe kono on Daka so gasi o holle o yiya nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wiyamo a yettaki taw Daka ɗo woni wonɗo o sinci kadi guesa godba o wuuri muɗum ɗum woni guesa makko ne kewi oɗo diwan guesa fof o dakima hen ha o yettiɗo nokku oɗo Daka woni joni ɗo o feeñana wonde a yettima nokku woni hakkante ɗo woni Daka kadi Daka ko Daka o waɗa ɗo faade joni ko ɓosani kono ene jeeya e ɓuure Daka ɗe goto yimoɓe o tindini o wi kala garɗo Daka ma artu gongol so hotini kay mo laftu konngol ha sabu ha weede Daka Ousmane Sello Yallah yomo moƴƴere Daka dewal Allah Dakamme sa yiɗi hebde Dakamme ko wiyete ko Dakamme dewal Allah so Allah addima Daka tan a heɓat Dakamme dewal Allah. Allah ne rewe banggueji fof ne rewe guure fof ne rewe leyɗele fof ne rewe nokkuji fof kono hebde Dakamme o lazza o keɓa ɗum to ɓernde ma ɗum so Allah addima Daka tan nden keɓata ɗum. Ɗum waɗi so tawi o wi so tawi jomum ari Daka tan artat gongol te kadi so yi haalat konngol. Alhamdulillahi rabbil alamin ene ɓuure Daka so tawi a yiide Daka wonɗo ko woni kawisa Daka garowo Daka fof nani ɗum goto e ɓeɗo fof yiyata a yiyata ɗo ɓowngu a yiyata ɗo mbuugu a yiyata ɗo mettellu a yiyata haydara te ko hawni ko tew tan ñamete Daka ko wona Daka ko kala bidda ƴiyal nde wonata 24 heures taw mettelli buubi kewi hen ɗum ɗo ko sirruji Allah e Daka. Allah rokki ceernajo o ko wiyete ko Daka ɗufnade ara Daka waɗɗo balɗe jeenayyi ɗe walla balɗe sappo ñalawmaji jeenayyi batteɗo ɗi ko sirru onon almuɓe ɗo gandi sirru mo sallas cuuɗi jeenayyi ɗi ɗum woni
ɗon ngal ɗo gandal ene jagga toon sa yi portable ma taw toon numéro aji ko jeenayyi ko kanjum tan pillinta sa addi machine calcul ma taw toon numéro aji ko jeenayyi ɗin ɗon jeenayyi noon sirruji nani hen mbaɗa waktuji 43 limtaɗi ɗi wasifaji 18 ɗi sa rendini ɗum ɗo wonko haalata ɗum noon kalten ko to banggue baɗin kono to banggue jahiri garowo yiya arawo yiya Daka ƴeewa ɗo dokku Daka o waɗa ɗo ƴeewa rendoɓe e Daka ɓe ƴeewa golle golleteɗe e Daka ɗe sa joom haqqille sa ƴewtima ɗum tan a tawat ndeke ɗum ɗo ko ɗum ɗo wiyete dewal Allah haqiqa Allah subhanahu wa ta'ala wino fa firru ilallahi doge faade Allah doge payanto Allah waliyaɓe Allah heewɓe ƴeewino dogirgal ngal kono noon jiitani dogirgal ngal ko ɓooyi jamanuji ɓooyɗi waliyaɓe Allah peeñino Allah rokki ɗumen dokke kono yettaki ɗo ngoni suufiyankoɓe ɓe hen mbasa resde ɓe hen ala gummoto wuuro ɗacca dakammeji wuuro ɗufno e ladde gona toon dumunnaji ene ndewa Allah kono noon keɓani ngal ɗo dokkal ko dokkal jaarugal e neema ndeɗo ladde ko ladde tuula heela to wiyete Madina Gounass to ceenajo sinci wuuro ngo hakkude muɗo Daka watte kene wona kilométre ji 12 on wiiɓe ala ko 10 ala kulli haalin kam wona e nder wuuro koye nder ladde yimɓe gonɗon balɗe sappo ñalawmaji 9 jammaji ñalawmaji 10 jammaji 9 ene ndewa Allah ene cakkiti adaduji ɗi nawdata hen fof ko rewde Allah dakammeji fof yimɓe ne gacci ha laaɓi tuuyoji fof kala ko fate tuuyo yimɓe ne gacci ha laaɓi so gacci ɗin tuuyoji ha laaɓi noon ɓerɗe ɗe cocce ha laaɓa aɗa andi kanko ceerno Mame Saydou o joofima to o fittandu ko ma fitte so aɗa faami ɗum an neɗɗanke anda a tawat ko gonga nde ko fittandu ko ma fitte holno fittandu fittirte noon ko ɗum woni pittowo fittandu kadi wona an tan neɗɗo hoore ma aɗa waɗa bale walla waɗa lawƴirgal walla ruutu ala ko ma dañowa pittanowo fittandu hando laaɓa duttuɗa an ñobboɗa ha laaɓa duttuɗa ɗum mbawa ruttade Allah subhanahu wa ta'ala dañde dakamme dewgol Allah ɗo to joom lafdar wiyata on ɗon dakamme noon wala yanaluhu illa al khasi'un heɓata ɗum sona hulɓe Allah kono hulɓe Allah ɓe Allah rokkiɓe kamɓe martabaji hono ceerno Mame Saydou radiyallahu ta'ala anhu ha yetti ceerno men gonɗo Allah rokkiɓe wawde lawƴide pittali julɓe ɓe ha jetto e ɗin maqamaji ko ɗo garata jokkoɗa e ceerno ngabbinma ha jettoɗa e maqama annene dañde wilaya sabu a laaɓat neɗɗo ko laabi ɗiɗi jogui gaga labde comci e labde ɓandu laaɓal nderdirɓe ngal ko wiyete ko laaɓal nderdirɓe ngal ɗum woni to dañata fittandu ma lawƴi ha laaɓa ceerta e kala bakkotuji ɗin woni ɗiɗo wasifaji batteɗo ɗum woni ɗiɗo lasimaji batteɗo hennen ngara sa woni e dental dangal ñande fof ɓo ere fof ananat fatiha salatul fatiha ko Allah salatul fatiha ko nelaɗo Allah ɗo de ngal ɗo dental mahi ɗo de wirdu tijaniya mahi hakkude fatiha e salatul fatiha ko Allah salatul fatiha ko nelaɗo Allah kanko ne sallam ɗum noon so tawi a yiɗi yettoyade toon Qur'an haalanima watul buyuti min abwabiha damal ngal ko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɗo de woni fondation Daka alhamdulillahi rabbil alamin jiida noon e ko Daka wurtinta ɓerɗe julɓe hawrude ɗum kam yimɓe jangguino bin ɓerɗe julɗe hawrude to Allah wino innamal mu'minuna ikhwatun ma sa ari Daka tata yeddo julɓe fof wonde musidɓe hasa tinani jabbuɗa neɗɗo komo jabbuɗa o wiyata yaafo ɓernde makko nde soccama hande laaɓi tuuri kene wonono bakkaɗe ko noon mittina cheytane iblis yalte makko ha laaɓi neɗɗo mo yi fu ko hoore makko hay sa yebbu neɗɗo wiyata ko yaafo kañum wiyatma yaafo hay sinno a wawa sa ala hay hunde ne hay sa ala bertiri ma yi tutto bertiri yawten yimɓe fof gonti gootum gonti innamal mu'minuna ikhwatu kadi fa aslihu ɗo kadi ɗo jangata fa aslihu ñande fof e Allah mo pinɗa sa yi jamaade ummator
ma ceerno ruttine e ko ganduɗa ko mbiyanaɗa innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu ko mo ruttine oɗo sulhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Julɗo noon ko ɗum ɗo o dañata nafamo. Julɗo so dañi ko wona ɗum ɗo hayso naftorima dakamme wonta hen, kono o dañata o naftoro kanko julɗo tan ko ɗiɗo dakammeji tekko kadi ko rewde Allah. Tawde ala ko wonno haajo o, ala ko wonno neɗɗo o sababu muɗum, hay hunde wonno sababu neɗɗo o so wona rewde Allah e jokkude enɗam. te daka alhamdulillahi rabbil alamin. Fofo nana e daka kala tan ko mbiɗa yi umminɗa gueɗe kalɗa ma taw ɗum daka inchallah. Hakkude julɗo e julɗo, hakkude mum e rewde Allah, hakkude mum e gonɗinde e dañde iman billahi celluɗo, ɓerde nde socci ha laaɓa o wonta kesa pul. ɗum ko ma o fu e makko ha laaɓa kala ko wiyete xillu o wiyete hasadu e iwa e makko ha laaɓa o wonta ɓolo. ɗo noon on saha hakkandi annoraji ɗi naata e ɓerde makko feera o yiya lawol. aɗa wona guite ɗe guite tan jiyata lawol, ala wona ɗeɗo guite tan jiyata lawol ko guite kolleteɗe guite ɓernde peerata neɗɗo wawa yiide lawol biyetegol noon ko lawol ngol ganduɗa ene fanuma e moƴƴere, ko ɗum woni lawol. wona laabi aduɗi ɗi kay oto kay ne jogui guite, kono oto ma nawe ma holle lawol. Oto ne jogui guite, kono guite oto ɗe so oto nawaka hollaka lawol ɓurñoto e leɗɗe. ɗon pamirta misal o. Alhamdulillahi rabbil alamin. En jetti Allah, en jubbat hen seeɗa tan. Garɗo haali enen ɓuuri wawde famɗude ko kaalaten e daka. En jettaki alhamdulillahi rabbil alamin. Ceerno men hande guurɗo o Cheikh Ahmad Tidiane, Allah junan e gurdam makko, mo Allah hokki wurti ɓerɗe julɓe fof e mum. ɗemgal makko tan ene socca fittande julɗo, ɗemgal makko tan ene socca fittande julɗo hay sina joɗodaki e makko. Alhamdulillahi rabbil alamin. eɗen jettana Allah, eɗen duwono dendagal julɓe nde Allah addata ɗumen jiya ndeɗo moƴƴere, jokkoro e ndeɗo moƴƴere. ɗo neɗɗo woni fof en mbiyani moƴƴere ala toon, kono en sohli ɓeyditade, neɗɗo fof ne sohli ɓeyditade, ko ɓeydata neɗɗo ko ɓeydoro noon ɗum nana e daka. Alhamdulillahi rabbil alamin. En jetti Allah, en jettini Allah Dental Dina TV, en duwonima gardiɗo Dental Dina TV nde Allah junata gurdam makko, moƴƴina battane makko. Kanko ne omona e wallude diine, wallude diine wadde dental, tawa dental ngal yahata koko fati e diine. Yimɓe jangga hen, koccen konnguli ɗi ganduɗa ene mbawi wurtude ɓerɗe mum faade moƴƴere. Sa ari daka ɗo ala fof ka yiyata ɗo. So tawi ko lawol wonno tijani aɗa yiiɗo ɓe gona tijani ko aɗa yiiɗo leƴƴi goɗɗi guila hawsaji, leƴƴi goɗɗi leƴƴi sirali wona naɓe jiya ɗumen ɗo ene kaala ɗemɗe ɗe ganduɗa ko sérére won. Yimɓe woɗɓe leyɗele arabe ɗe koye mum ko ɓoyani ko won en jii arabi saudi naɓe gaɗo jaggi wirduɓe, jaggirani wirdu wonde kañum en jangani walla ganda, kono tawi ndeke dey Madina Gounass daka ɗo o wonde ko seede Allah. ɗo ndeke so yimɓe fof paamirino ni ndeke lawol ngol ɗo ndeke yimɓe fof ndeke dogan no faade Allah, no wotiyade Allah. ko yimɓe haali keddora famde ko firru ilallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. a tawɗo wahabiyankoɓe, a tawɗo ɓebdoɓe, a tawɗo waɗoɓe sardu ande fof no ɗo fof no ganno tan enen jiidi guide Allah holli ɗumen yiide famde woni e daka ko nafoore julɓe fof, hertaka ko nafoore julɓe fof. Alhamdulillahi rabbil alamin. yo Allah junno gurdam men o disen ardiaji, yo Allah yeɓ ceernajo o. Allah wino to alqur'ana in tansurullaha yansurukum, so on balli Allah tan Allah walla on. Dental diine ceerno Yahaya Ly ko e wallude julɓe, yo Allah wallumo. musidɗo mo ceerno Ali Alpha Ba, so tawi won ko feewi e haala he alhamdulillahi rabbil alamin ko Allah subhanahu wa ta'ala. so tawi won ko woni e haala he jaafoɗonni ko fodde am tan e hattanam e yiddam nde kaalanmi e yiɗande yimɓe moƴƴere kaalami, so waɗi haɗaw tan ko min mi yafnima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. ceerno Aliyu a jarama, haalama moƴƴi tongi, kadi paamowo ma faam, nanowo ma nan, ko jaɓo kadi ma jaɓ.
on ji waktu o yoni ko takkusano yoni ɗo men ɗo e Daka hande woni de 5e mois 2025 nan ɗon o woni ceerno Aliou haala waɗindir min ko ɓooyi ko adi hande hayti hande ceerno Aliou holno garɗa Daka? alhamdulillah rabbil alamin garmi Daka ko 2002 puɗɗimi adda Daka 2002 ha ɗo jaraten ɗo mi meeɗa radde hay ñalawma goto hay Daka goto mi meeɗa wasi arde ɗum noon mi yetti Allah saabu komi ñaguino ɗum Allah rokkimi ɗum hitanan premier adda Daka jami to ceernam ceerno Mody ceerno Aliou Boki Jawe rahmatullahi aleyhi mbimi ceerno Aliou ceerno Mody tawi gila Fouta mi wimo mboɗo yiɗi jaggude wirdu kadi komi jahowo Daka mboɗo fuɗɗo yaade Daka mboɗo yiɗi jaggude wirdu kalani babam yiya Boki Jawe jami Boki Jawe kalan moom o wi heddi ya he Daka ko yontere wotere ɗaccu ha jen Daka ƴewgal nunɗal artumi jami Daka garmi Daka tawmum ɗo jami Daka makko balɗe ɗiɗi tan en tan ɓenne jami Daka makko kalan mum o wi fadam o salli guina ko gaso nangge junggam min jaadi har ceerno am Tidiane caali mum min paandi tan ceerno Siraji wi ceerno Mody wonde o takkude junggam ɓennu gayi min ɓennita ha yeeso ceerno min jooɗi yeeso ceerno o haalani ceerno haalam o won noon babam ceerno Alpha Diom rahmatullahi aleyhi woni afo bam makko to banggue almudagal jangguinde sharia ɓiso ono juuti wona toon paaɗen ɗum woni ko enɗam mawɗo mum hakkude amen mabɓe o haalani ceerno alhaali am o wi oɗo yiɗi ko jaggude wirdu ceerno rokkimi wirdu yeeso makko mbimi ceerno mbeɗa ñaagui mbi wonoɗami mi ari Daka hikka min noon komi lomtiɗo jinnaɗam babam ne jeeya fuɗɗiɓe Daka ceerno Alpha Diom rahmatullahi aleyhi o wuuri duuɓi 100 e duuɓi 3 alhamdulillah rabbil alamin o meeɗa radde kanko ne Daka hay goto sona hitande nder sankotode Allah walli kala mum no mbi mbaɗa ñaaguima gueɗe 3 so Daka yonti hoto Allah jarri boromi basal walla ñaw walla haaju goɗɗo mo en haɗami arde Daka kanko ceerno Moussa o wi alhamdulillah rabbil alamin ɗum kay enen fof e dendagal julɓe o waɗi duwaw alhamdulillah rabbil alamin mi yetti Allah gila nden 2002 ha ɗo jaareten ɗo ala Daka mumen luppi 2002 fade hande 2025 duuɓi nogas joyi ene yaari duuɓi nogas e joyi alhamdulillah rabbil alamin yo Allah adduɗo dendagal julɓe ha jiiya ko jiimi ko jiiya Daka mi walla jiiya ko ɓuuri ko jiimi e Daka ko kañum men naftoro yo Allah hollu dendagal julɓe winde nde aduna fof Daka yetto pittali mumen ngara Daka daña Daka mewɗo te Daka kala garɗo Daka yo andu kanko yo fib kanko moƴƴere haaletede Daka nde o heeɓi ɗum te yo andu ene wonko soomi hen goɗɗum ko welani haala wonko neɗɗon haala mo yettaki e on maana mo haqqille mum yettaki on maana mo safraki ha selli sa haali yeddat ceerno Alma Seydou wi ne wayno o heeɓi o heɓni o heɓni o heeɓi o ari o yi konko heeɓi o heɓni ko heeɓe garani ɓe o heeɓi mo garani ɓe ceerno Alma Seydou o wi mbiɗa heeɗi e bande makko o wi kala garɗo Daka o pundi Daka farki fof pundi jahannama e jengol jahannama farkata ɗum e negguiri matan arde Daka reeɗe e bandaji makko to ha Allah addimi Daka mboɗo ɗaali yo deftere wotere ne wiye Tuhfatul Mardiya mboɗo ɗaari o deftere nde ha garmi ono waaqe yim deftere nde noon to ko Nabi sallam wi man ghabbara qadamahu fi sabilillahi dakhala aljanna tawmi hadis o ne yaadodiri fotodiri ko ceerno haaldude man ghabbara qadamahu almuɓe jeehe ƴeewoyi Tuhfatul Mardiya so jeeyi ɗaali deftere ma on taw man ghabbara qadamahu fi sabilillahi dakhala aljanna kala mo fundi koyɗe mum fundiri koyɗe mum sabu Allah arda dartoyde Allah sabu dartoyde Allah fundi koyɗe makko Allah rokkamo naade aljanna neke Daka ko sabilillahi jeeya ala ni ko ɓuri Daka wonde sabilillahi so tawi ko sakkade muddade fof garɗo Daka daña ɗum fof nani ka so tawi ko fellitande Allah yarlitoɗo woppa ne'amaji fof woɗi jogino fof doga faye Allah huccere Allah alhamdulillah rabbil alamin Allah winan ñaame jade wasalabu ko haala Allah
gara ko nyama yara ñawde Allah Allah bi non nyame jare daka nyama yara ko halal ma sha Allah ila nyama ila jara ma sha Allah nyama ko laabi alhamdulillah rabbil gara ko nyama ko laabi ko nyama ko laabi e dinno ko daka kam ko mbi ko tan ko safi ko ko muccudo dum tan andata ko safi ko muccudo dum tan andata ko safi ko sa miiden tan andata alhamdulillah rabbil alamin ko safi daka ko enen mucci hen ya Allah hokku leño nira sallallahu alaihi wasallam fo kumpitaade dum muccay dum inshallah taala yare ndi do turde ben duwaw non cakki duwaw sharna he saki fatiha salatul fatiha eden ñaago Allah subhanahu wa taala ya Allah hokki en wattudino saamude kawtindo ha yesum en ñaaginoma Allah hokki en hawrede hikka eden ñaagom kadi hokki en hawrede mo wuuri ha yesum waɗanen sababu non udditade arziki jaajjo hunde cellal sabbarka annabi sallallahu alaihi wasallam waɗan noon dendagal julɓe wonɓe aduna ɓe fof sabbarka annabi sallallahu alaihi wasallam ko ndewɗen ɗo Allah fof Allah jaɓanen en cikkitaki Allah koko jaɓi kono eɗen ñaagomo ko kanko woni ñaagueteɗo en cikkitaki Allah koko jaɓi sabu ceerno Am Tidiane o ene fof en jiimi haali ɗum nani ko makko kono holni guila o jibina ha ɗo ko rewi caggal makko fof hay waktu goto o meeɗa juulde taw wonamo juulde dental makko wona jeehem juuli e mboɗo mi ara wona jeehem birde e mboɗo mi ara ala ko kanko juuldete ma o ara ɗon juulma kanko jotto wuddere o wirdete ma on kadi holni ɓernde deeƴe ɗe holnoto ɓernde saɗa rewa e ceernajo aɗa fawi aɗa jokkori e muɗum yahata ɓernde deeñat ɓernde ma ɗe wona hunde aɗa rewa Allah caggal makko ala ko wardotoma kay alhamdulillah rabbil alamin yo Allah noon taas en e barke daka ko wonno muuyo daka ceernajo o Allah subhanahu wa taala jippine makko yo noddu yo waɗ oɗo daawa ɗum ne kadi yo woppu wuro mabɓe o woppu diwan mabɓe o yaha e ndeɗo ladde hayɗo waɗi wuro ɗo yoppu ɗon yaha kadi ha nder ladde ɓuuri woɗɗude o nodda toon julɓe notomo toon e yamre Allah subhanahu wa taala kanko no ñaaguinoma Allah nde Allah estiede Allah nde Allah yamirimo ɗum ɗo e ɗemgal nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o ñaaguinoma Allah kankone ɓe o noddata ɗo ɓe yahata kala garɗo ɗo yahata ko malaɗo Allah jaɓanima ɗum alhamdulillah rabbil alamin en gari en janti hen yo Allah wadde tabiten en ɗum kala garɗo ɗo garowo daka haymo alani daka tawten yiiɗe ɓernde muɗum kala garowo daka yo Allah rokku en fandinde ko dañeten ɗo e daka oto jungo cheytane yetto hen yo Allah waɗa ɗum sababu udditade arzikaji jaaji e cellal Allah waɗa barke ɓesguji men waɗa barke ɓesguji julɓe kala sabu barke annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ɓuuri andude ko moƴƴi ko yo Allah waɗanen ɗum ko ɗaminɗen ko jortiɗen e yeeso addi en daka taw wona gaga dewal men Allah ngal maccuɗo Allah rewde Allah ɗum ko Allah wino rew Allah sa waɗi ha gasi noon ñaagoɗa Allah Allah wi ñaagoɗe kam noon mi hokka on en ñaago Allah subhanahu wa taala yo Allah tabitinen fandinen en sabu barke annabi sallallahu alaihi wasallam waɗan noon dendagal julɓe ziyaji uddita arzigaji gandal hayaji l'islam Allah toon kongol l'islam e dow konguɗi fof waɗa en malaɓe sabu barke annabi sallallahu alaihi wasallam fatiha e salatul fatiha no mbino mi nanni neɗɗo sen waɗa fatiha salatul fatiha mo nanaten o fatiha ko Allah salatul fatiha ko nelaɗo Allah fatiha ko Allah salatul fatiha ko nelaɗo Allah Allah woni demal faade Allah kanko dari e demal faade Allah ɗum noon kanko demal ngal kanko natirte watul buyti min abbabiha en ƴetti fof anniyaji men fof en dewni e juuɗe jokkorgal men Cheikh Tidiane radiyallahu taala an ceerno men en dewni e juuɗe Nabi sallallahu alaihi wasallam yettina hadara Allah subhanahu wa taala yo Allah jaɓan en golle fandini en sabu barke Nabi sallallahu alaihi wasallam fatiha salatul fatiha astaghfirullah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودكو ceerno Habibou ari haalde ɗo sekeni ko andi e daka ono daka hono ko ande daka dental diine mi salmina juuroma
aleykum salam. kadi ene bismama e haala. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Min calmini dental ngal fof e kuuɓal ko namdiɗa ko ene weeɓi jabade ene meti jabade. nden no daka kongol ngol ene famɗi to banggal bindol kono ene mawni banggal to Allah ɗo. ɗon no juuɓe ɓole so kawri tan ene anda ko woni saka noon ha tengtuna waɗɓe ɓolɓe ganda goto mabɓe fof wonko acci to galle mum guila e sukaɓe mum guila to sukaɓe mum ha e fof mumen gaccuɗo sukaɓe mum gaccuɗo beela mum gaccuɗo fof mum ari ha e daka wonko addi ɗum. non goto fof ko addi ɗum ko yo Allah newnon ɗum fewnon ɗum haajuji mum fof aduna e lakara. daka noon komin mbawi haalde hen ko min fodde komin tawa hen ko amin gandi kam min tawi ko jinnaɓe amen ene gara daka, min tawi ko mawniraɓe amen ene gara daka, min tawi ko kawiraɓe amen e jinnaɓe amen ene gara daka. min gandi kadi ko addiɓe ko wona cakan, sinno tan ko cakan ɓolo wonto ɓuuri wonto to wona to ɓuuri hewde. kono neɗɗo so acci ɓesgu muɗum, acci balni muɗum, acci fof muɗum, acci nemo muɗum, ari ha e ladde tuula heelaɗe ganduɗa ko baroɗe e goɗɗi fof nanɗo ɗum fof e cuusal mum neɗɗo suusa suusa wonde hen wonko wonton. par ce que ladde tuula heela neɗɗo ara tan wona hen wonko waɗi ɗum hen. ko woni hen ko noon enen kadi en ñaagui Allah yo Allah rokki hen ko woni hen ko yo Allah rokki hen ɗum enen fof. dendagal ɓiɗɗo julɗo joguiɗo haaju mo ganduɗa ala mo ɗamini ɗum sana Allah e barka dakaw yo Allah humtan ɗum barka Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala. goto mum fof en jogui haaju, wonko ganduɗen hen wonko en ganda hen. kanko noon mawɗo o omo andi fof omo humpiti fof ko ciftorɗen hen kanko eko en ciftorani en nennini fof en payo juɗe makko en mbiyen yo Allah humtanen ɗum barka Cheikh Ahmad Tidiane. waɗa ɓesguji he barke, waɗa ndenka kadi wonɓe caggal leydi ɓe gila wonɓe Amérique, wonɓe Asie, wonɓe Afrique o fof, won Afrique du Sud, Afrique de l'Est, Afrique de l'Ouest, Afrique centrale. dendagal ɓiɗɗo julɗo woni ha tengton ɓiɓɓe Sénégal naɓe noon e ɓiɓɓe fulɓe goto fof to wonɗo fof en ñaagui ɗum barke daka oɗo dendagal joguinoɗo haaju en ndewno ɗum e dental Daka TV eɗen duwono ɗum yo Allah humtan ɗum haaju muɗum mo ɗamini o emo sikkuno emo sikkano fof yo Allah humta ɗum nde wonno Daka ene wawi ko ɓuuri ɗum. noon ceerno Yahya Ly eɗen jettamo kanko de golle ɗe nde wonno golle ɗe wona golle pamare. heddo neɗɗo o ko neɗɗo ɓolo mo ganduɗa wona aduniyenke, wona bawɗo hollude sohlaji muɗum, kono ko neɗɗo joguiɗo sohla muɗum. noon en ñaagui onon fof goto fof dendagal jeeɓo Daka TV o ballal ganduɗa ene wawi wallede ha sido yaara yeeso mbaɗen hen juuɗe meɗen ballodiren hen. nde wonno sen ballima tan koye men balluɗen, par ce que gononɗo wallude julɓe ene walla ene humpita an aɗa jooɗi tan hunde fof no arema on wonto wonko woni dow mum. non enen fof ndenden ñingen mo, sen ñinguimo tan enen mbawimo, hayso goto men tan wawimo sago sen ñinguimo. no ñaago Allah kanko yo Allah waɗamo yo Allah ɓeydamo kisal, ɓeydnamo nenka, waɗa kadi barke ɓesguji mabɓe. nde wonno ɗum ɗo ne weeli neɗɗo tan julɗo acca haaju muɗum fof huccite julɓe ene walla ɗumen, ɗum wona neɗɗo fof wawi ɗum. komo Allah eltitan wadde ɗum wawi wadde ɗum. mais jonomo yo Allah waɗamo kisal, waɗanamo ndenka. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala. min beltima no fewi kadi e garal makko he kadi e ko golle ɗe wattuɗe nder Daka ɗe fof, par ce que julɓe goto fof ne welto ene kollira beela mumen noon enen fof. par ce que Daka TV ne yaha banggueji aduna ɗi fof, ene yaha Asie o, ene yaha Amérique o, ene yaha Afrique o, ene yaha kadi Moyen-Orient ha Océanie fof ne yaha toon. noon min beltimi ceerno Yaya. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. jaram oɗo mo wondi o ko baɗam wiide ko ceerno Aliyu ɗi ceerno Muntaga Ly to Hayra Law. bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. calmini min juurima dennagal yeɓɓe on koɓe fof min calmini min juurima men. nde wonno noon minen min gona haaliyankoɓe kadi haala ka ene ɗinen seeɗa tan ɗum waɗi mi ɓurani yidde haalde. kono noon ha hannde ko samin tan e juurade e ñagade duwaw kadi e donade bandiraɓe julɓe fof kadi e ñagade duwaw kadi ɗo e nder Daka mo Madina Gounass. kadi eɗen ñaago Allah enen arɓeɓe kala dendagal ko waɗa ɗo e dewal Allah yo Allah jaɓan en. kadi ɓe garani ɓe kadi ɓe gandu ɓe duwanama, arɓe lomtiɓe ɓe garani ɓe. ɗum noon oda hikka machallahu taala wayno fonno waade ko fewi yuɓɓi rewi lawol. eyyi
alhamdulillah ina ñaago Allah noon yo Allah jurnam guuram ceerno meɗen Allah heddamo ɗo ko juuri taw mo sellira eyi nde wonno wondemo ɗo nde woydemo ɗo nde ko naforo en fof naforo ko dendagal julɗo noon min calmini min juurima assalamu aleykum wa rahmatullahi barakatuh ya min calminima min juurimama an dendagal wondima fof min calmini min juurima dental diine TV fof salminima juurimama e beltima en gari ha ɗo a gardi ha ɗo on jarama wassalam